makko, o watta sarwude laamɗo o maana sangara. Wa ammal akharu, so tawi ko goɗɗo maana mbinoɗo hoyɗi, ene rondi kal maana mburu, colli ne ciho e dow hoore mum. On e caggal maana balɗe tati mo yaltu, fa yuslabu, o fete, o fete maana waɗe, fa takulu ɗayru maana diwe ciho, min rasi maana e hoore makko. Ɗum woni firo koyɗi moɗon. Nden o haali maana kan o haala kanko Yusufu. Kanko maana jeyɗo koyɗol ngol moƴƴani ngol. O wi minen hay hunde min jiyani. Min gonno tan koye yewtude. Min gonno tan koye gajade. Ɗo noon kanko firo ngo. Allah yo guudi en ñawama. Kanko Yusuf maana o wi, hay sinno de ko, hay sinno maana a yiyano ɗum. Qudiyal amru hankadi mbaɗi mi firi. Qudiyal amru hankadi ko noon wonirta. Hay sinno a yiyano hay batte. Mbaɗi tan maana mi firi. Qudiyal amru ko noon jogori maana wonirde. Qudi en ñawama al amru fiyahu Allah ina ngon fi he muɗum. Fastabtiyani ngo namdi noon. Ɗum mbimini de ko noon jogori wonirde hay so a yiyani hay hunde. Ko noon Allah waɗirta ɗum. Ni woni on saha, wa qala lilladhi dhanna annahu najin. Noon kanko Yusuf maana amo yenana. Koyɗi ɗi maana koɗi gonɗuɗi. Te sikki ala ko noon wonirta. Wa qala o wiyan lilladhi wonande on. Dhanna mo yenana annahu no kañum. Najin ko daɗo min huma e maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Kamɓe maana faami saggataɓe ɗiɗo ɓe. O wiyani maana mo yenanani jogori maana dandede maana e lebte. O wiyani on. So tawi maana a yeehi. Udkurni inda rabbika. Siftor maana habaram. Maana ɗo lamɗo o, sa yeehi mbiya lamɗo o. Cuhlel gotol nene kaso he. Kanko de ko toñaɗo maana mo soha. Sa yeehi kalna lamɗo o habaru am. Beele alhaalam ne ƴeewe hankandi. Nden o yalti maana kanko boy o. Weltare nangimo. Fa ansahu seyɗanu. Seyɗane maana hijirimo. Zikra rabbihi haalande maana lamɗo o. Habaru maana Yusuf. Weltare nangimo. Haw yejjiri maana haalde habaru Yusuf. Falabisa Yusuf maana ñiiɓi. Fi sijni nder maana kaso he. Bida sinina cowanɗe maana duuɓi. Wone maana kaso e duuɓi 7. Walla wiyama ko duuɓi maana 12. Wadde ɓaari annabi Allah sohama. So tawi ceerno sohama. Ɗum ɗon jalata ceerno de. So maana annabi kam ɓuri towde maana garaɗo. E kala neɗɗo ko annabi woni dow. Kono annabi Allah de sohama duuɓi maana 7. Woni ayiba tan ko soheede. Taw ko cehoɗa ko koye dow fenade. Kono sa sohama e dow gonga. Ɗum ɗon maana a faami. Hay hunde ala ko bonnata. E bangge diine ma. Wa qala al maliku, on sa lamɗo o wi. Nden Allah muyi jaltugol makko. Kanko maana Yusuf. Allah kadi holli lamɗo o koyɗol. Koyɗol maana kawningol. Waɗi jamma goto kanko lamɗo o. O leli maana amo ɗani tan. Aw hoyɗi o yin hay jeeɗiɗi maana pooƴi. E nayi jeeɗiɗi maana payɗi. O yi nayi jeeɗiɗi maana pooƴi ɗi. Ñaami nayi jeeɗiɗi maana payɗi ɗi. E hay hunde ɓeyda he majji. No ɗi mbanoni ko noon tan maana ɗi mbayi. O yi kadi butaali jeeɗiɗi maana jorɗi. E butaali jeeɗiɗi maana kecci. O yi maana butaali jeeɗiɗi maana jorɗi ɗi. Ene pilte dow butaali jeeɗiɗi maana kecci ɗi. Ƴawan sa huli kanko lamɗo o. O fini e nder maana koyɗol he. Ɗum woni Allah wa qala al maliku lamɗo o maana wi innini min. Ara min de maana mi hoyɗi. Saba bagaratin nayi maana jeeɗiɗi. Simanin payɗi. Yakuluhunna ene ñaamaɗi. Sab'un maana nayi jeeɗiɗi. Hijafun maana pooƴi. Wa saba sumbulatin khudrin. Yi butaali jeeɗiɗi maana kecci. Wa ukhra yabisatin. E butaali jeeɗiɗi maana jorɗi. Ene pilte dow maana kecci he. O noddi maana firannoɓe koyɗe e zaman makko. O wi ya ayyuhal mala'u. E he mon maana seerenɓe. E he mon dental firoɓe koyɗi. Aftuni cagire kam. Fi ru'ye koyɗolam ngol pirane kam maana koyɗolam ngol ɗo. In kuntum, so tawi on laatima, li ru'ya ta'buruna. So tawi onon mbawi firde maana koyɗi, firane kam ngol ɗo maana koyɗol. Ƴewon sa qaalu ɓe mbi. Nden ɓe donki firde koyɗol ngol. Qaalu ɓe mbi kamɓe maana seerenɓe. Adghasu ahlamin. Ɗum ɗo koyɗi dabbude tan. Ko koyɗi meranteji. Ɗon noon wiide wawa maana weeɓani. So tawi on ganda ponno wiide tan maana on ganda. Kono wiide onon kaala hen kon jenanaka. Ha mi o koyɗi maana dabbude. Ɗum noon jeeya koye suusi Allah. Ɓe mbi adghasu ahlamin. Ɗum ɗo de ko koyɗi meranteji. Ko koyɗi maana dabbude. O maana han wonani minen bi tawilil ahlami. E firde koyɗi maana dabbude bi alimina. Minen de min mbawa firde maana koyɗi dabbude. Ɗon noon jamma dabbude ne heewi. Ene heewi maana ɗoyli. Neɗɗo so heewi maana ɗoyli tan. Ene heewi hewde hen maana koyɗi. koyɗi. Ɓe mbi ko ɗum tan woni sababu mum. Ɗum wonani hay hunde. Nden ɓe kaali kan haala tan, boyi gonno ta kaso o, o Yusuf firatno koyɗol muɗum, ene jogori yaltinede rutto e place mum. Tan on mana micci habaru Yusuf. Wa qala, wi alladhina, on naja mana dannoɗo, minhuma e boyiji ɗi, wa dhakara, o micci mana seeɗa, o siftori habaru Yusuf, ba'da ummatin, caggal mana dumunna, o wi ana ɗo min unabbi'ukum, mboɗo wawi habruno on, bi tawilihi, e firo mana koyɗol mon, fa arsiluni, nele kam. Kanko boy o mana o wi, min de lamɗo sa neli kam, won waaji goto mo gandumi, an wonno e nder kaso he, on nden wawi mana firde koyɗi, sa neli kam toon, mboɗo wawi yaade mi namdo mo, kala ko wawi wiide mi. Ɗon sa so mi arti mi haalanma. Ni wonon sa lamɗo wi o yah, o namdo yo on, kanko boy o mana o ari e Yusufa, o Yusuf, e Yusuf, e ma Yusufu, ayyuha siddiqu, e ma kewɗo gongantagu, aftina amana sagin min, fi sabi baqaratin, e nayi mana jeeɗiɗi simanin mana payɗi, yakuluhunna ene ñamari, sab'un nayi jeeɗiɗi ijafun pooji, wa sabi sumbulatin khudrin, e butali jeeɗiɗi mana kecci, wa ukhra yabisatin, e butali jeeɗiɗi mana jorɗi. So neɗɗo mana hoyɗi ɗum, holko wonata mana firo men, holko wonata mana firo muɗum? Haalan min an mana Yusuf la alli e mbele jo, arji'u ila nnasi, mi rutto mana fewde yimɓe ɓe, la'allahum mbele jo, ya'lamuna ɓe ganda firo mana ngol ɗo koyɗol. E on sa Yusuf mana wi mo, qala tazra'una, o wi firo mana koyɗol ngol de, sa yehi mbiya lamɗo o, tazra'una ndeme, saba sini duuɓi mana jeeɗiɗi, da'aban mana dewnirɗi. Butali jeeɗiɗi mana kecci ɗi, e nayi jeeɗiɗi mana payɗi ɗi. Fira ko duuɓi jeeɗiɗi mana en jogori arde, ɗin mana duuɓi. Kala ko rema hen moƴƴat, ma to mana heew, ma ilam mana heew. Kala ko ndemɗon hen ma moƴƴu, ɗum woni mana firo, nayi jeeɗiɗi mana payɗi, e butali jeeɗiɗi mana kecci ɗi. Amma hasatum kala ko coñƴon noon, fadruhu ɗacci e mana a faami gawri ndi, fi sumbulihi e butali muɗum. Ɗo te e nder duuɓi jeeɗiɗi on ndemi hen kala ko ndemɗon. Wara lappe, wara cokke. Ala ɗacci ɗe ɗum mana e butali mum, walla ɗaccon ɗum mana e cammeje mum. Illa qalilan, so wona seeɗa, mimma ta'kuluna, ko katojinɗon onon ñaama. So wona fodde ko ñaamoton, kala hen ko ñaamani, ɗacci ɗe ɗum mana e butali muɗum, wota yawde mana bonde. Summa yaati refti mana ma ar. Min ba'di dhalika, caggal ɗum, sab'un sidadun, duuɓi jeeɗiɗi mana kokke. Ɗum woni mana nayi jeeɗiɗi pojji ɗi, e butali jeeɗiɗi mana jorɗi. Fira ko duuɓi jeeɗiɗi mana kokke. Yakulna mon ñaamto so ɗin duuɓi jeeɗiɗi mana ngari. Yakulna mon ñaam, ma qaddamtum lahunna. Kala ko dañuɗon e duuɓi mana a faami yaajene ɗi, mon ñaam ɗum e nder mana duuɓi mana kokke ɗi. Illa qalilan, so wona seeɗa. Mimma tuhsinuna, ko onon mofta. Summa yaati refti mana ma aran. Min ba'di dhalik, caggal ɗum, amun mana hitaande. Fihi nden hitaande, yughasu nnasu. Caggal mana duuɓi jeeɗiɗi mana kokke, ma Allah addu hitaande mana wonde. Nden hitaande kadi ko heewde mana toɓo wonata. O fihi nden mana hitaande. Yasiruna, mon dañ mana ɓesnooje mana keewɗe. E on sa o haali ɗum kanko Yusufa, kanko mana boy o. O atte lamɗo o, o haalani lamɗo o, mana ko Yusuf mana wi ko. Nden o haali ɗum kanko boy o. Wa qala al maliku, lamɗo o wi, ituni bihi, ngaddu e oɗo. Oɗo baɗo ndani kay, o hoy hanani so hayre kaso. Ituni bihi, ngaddine kam mo. Ɗon sa nden o noddiyama, kanko mana Yusufu. Walamma ja'ahu rasulu, nden nelaɗo mana lamɗo o are makko. Wande yo aro noto mana lamɗo. Qala on sa kanko Yusuf mana wi, irji ila rabbika. Irji mana ruttu ila rabbika fewde mana e lamɗo ma. Fas'alhu, namdoɗa mo. Ma balu niswati allati. Holko woni habaru ɓen ma rewɓe? Allati no ɓen gaɗɗana taññoɓe. Aydiyahunna, juuɗe mumen. Inna rabbi, ayne joomam, bi kaydihinna, e peeje maɓɓe. Alimun, Allah de ne anndi peeje maɓɓe. Min de mi haala mi yaltara. So wona habaru o laaɓa. Holko addanimi so heede? Yo noddu rewɓe o namdoɓe. Mbele kamɓe rewɓe ɓe meeɗi ɗaɓɓirde mana ko boni. Haɗa mi yaltude ko alay sago habaru o laaɓa seeɗa. Ƴewon sa kanko mana lamɗo o, o noddi mana rewɓe ɓe, o noddi mana Zulaykha, wondude mana e rewɓe ɓe o nodduno mana galle makko. Nden rewɓe mana ngari e galle lamɗo. Galle lamɗo o mana wini ɓe, ma khatbukunna, onon holko woni alhaali mon? Walla ko renndini on maana Yuusufu. Naam. Iz raawadtum, sahaa nde ɗaɓɓirɗon. Naam. Iz raawadtum Yuusuf, sahaa nde ɗaɓɓuɗon maana Yuusufu. Eyyo. An nafsihi, ga maana hoore muɗum. Naam. Est-ce que maana on nji'i o ooñiima? Naam. Fewde mon walla ooñaaki? Naam. Qulna, maana rewɓe mbi, haasa lillahi, sanaade woodani Allah. Naam. Ma alimna alayhi min su'in. Eyyo. Minen de min nganndaa e Yuusuf yiɗde maana zina. Naam. Min njiyaani makko maana ooñaare. Eyyo. Qaalat, e on sahaa wi imra'atul azizi. Naam. Nden rewɓe kaali kaa ɗo haala. Naam. Kanko Zuleyha maana wi, naam, al-aana jooni. Eyyo. Hashahashal haqqu. Naam. Jooni de hankadi goonga yonti haaleede. Eyyo. Ana no min raawadtuhu, ko min ɗaɓɓirnoo mo. Naam. An nafsihi, ga hoore makko. Eyyo. Wa innahu, ayno kanko maana Yuusufu, naam, lamina sadiqina. Eyyo. Kanko de o jeyaa maana hoy goongɗuɓe. Naam. Kanko de o ɗaɓɓiraani fijirde. Naam. Ko min maana ɗaɓɓirnoo mo ga hoore makko. Eyyo. Alaysa zalika, min mbaɗiri ndaani. Naam. Ya'lamu, ko mbela haa feeña, mbela haa annda. Naam. Kanko Aziz maana o annda. Naam. Anni no min maana Yuusuf lam akhunhu bil ghaybi. Naam. Min de maana mi janfaaki mo e galle makko. Naam. E saanga birnal makko. Naam. Kanko Yuusuf maana o wi, eyyo, adni maana wiide mi yaltata e nder kaso. Naam. So wonaa habaaru rewɓe maana nodde, naam, ɓe naamnde kamɓe rewɓe ɓe. Eyyo. Wa kanko Zuleyha maana o nodde, naam, o naamnde mbele ko min ɗaɓɓirnoo mo fijirde, naam, walla min ɗaɓɓiraani mo. Naam. Yuusuf wi adni maana waɗde ndaani, naam, ya'lamu, ko mbela haa annda kanko Aziz maana o annda. Naam. Anni no min lam akhunhu bil ghaybi. Naam. Min de maana mi janfaaki mo e galle makko. Eyyo. Bil ghaybi, saanga birnal makko. Naam. Sabu anna Allah, no Allah, eyyo, la yahdi, Allah de fewnata, naam, kaydal kha'inina, naam, peeje maana janforooɓe. Eyyo. Allah de maana fewnata ɗumen. Naam. Ni woni on sahaa kanko maana Yuusufu. Eyyo. Nden rewɓe maana noddaama. Naam. Habaaru o laɓɓinaama. Eyyo. Rewɓe maana qirriima. Naam. Wonde ɓe njiyaani makko ooñaare. Eyyo. Zuleyha kadi maana qirriima. Naam. Wonde ko kañum maana ɗaɓɓirnoo mo. Naam. E ga maana hoore makko. Eyyo. Kañum ɗaɓɓirnoo mo ga hoore muɗum. Naam. E on sahaa kanko Yuusufu. Eyyo. O jaɓi maana yaltude maana e kaso he. Eyyo. O ummi kanko Yuusuf maana o looti maana haa laaɓi. Naam. O waɗi maana comci makko. Naam. E on sahaa o nootoyi, eyyo, noddaandu maana laamɗo. Naam. O wi kanko maana Yuusufu, eyyo, wa ma ubarri'u nafsiya. Naam. Min de maana ko kaalmi ɗo ko mi laɓɓinaani maana fittaandu am. Naam. Sabu inna nafsa, ayno fittaandu, eyyo, la ammaratun, ene heewi maana yamirde joomum. Naam. Bi suu'i, maana e bonannde. Naam. Illa ma rahima rabbi. Eyyo. So wonaa maana mo Allah maana yurmi. Naam. So wonaa mo Allah reeni. Eyyo. Fittaandu nde ene heewi yamirde joomum. Naam. Yo gollu maana golle ɗe moƴƴaani. Eyyo. So wonaa ndun fittaandu maana ndu Allah reeni. Naam. Ndu Allah yurmi maana reeni ɗum e bannge maana goofi. Naam. Inna rabbi, ayno joomam. Naam. Ghafurun, ko jaaforooɗo. Naam. Rahimun, maana jurmotooɗo. Eyyo. E on sahaa nden kanko Yuusuf ara yeeso maana laamɗo o. Naam. Laamɗo o wii mo, eyyo, mboɗo yiɗi nande maana firo koyɗol ngol, naam, taw koye ɗemngal ma. Eyyo. A haalniino maana oɗo boy, o haalni kam. Naam. Kono mboɗo yiɗi maana ndefta heen, eyyo, maana firo koyɗol ngol, naam, haa ɓeydo laaɓde. Eyyo. E on sahaa kanko Yuusuf maana wiyan laamɗo o, naam, njiiɗa maana e nder koyɗol ma kadi ɗaani. Naam. Njiiɗa maana caangol Misra, eyyo, caangol ngol, ngol ɓeeɓi. Naam. Njiiɗa nayi jeeɗiɗi maana payɗi. Naam. Njalti e caangol he. Eyyo. Nayi jeeɗiɗi maana pooƴi njalti e caangol he. Naam. Jeeɗiɗi maana pooƴi ɗi. Naam. Ñaami jeeɗiɗi maana payɗi ɗi. Naam. Kono hay huunde ɓeyda he majji. Eyyo. Njiiɗa kadi maana butaali jeeɗiɗi maana kecci. Naam. Njiiɗa jeeɗiɗi maana joorɗi. Naam. Ene pilti e maana dow joorɗi he. Naam. Ɗum de woni maana ko njiiɗa e koyɗol ma. Eyyo. Laamɗo wi, aha, ko noon. Eyyo. O wi jooni noon woni maana firo muɗum. Naam. Firata maana ko duuɓi jeeɗiɗi ma ngar. Naam. Ɗiin maana duuɓi. Naam. Wona ko duuɓi keewɗi maana toɓo. Eyyo. Keewɗi maana ilam, kala ko ndemɗon heen maana ma moƴƴu. Naam. Caggal ɗiin maana duuɓi jeeɗiɗi. Eyyo. Duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi maana ndewe heen. Naam. Ɗiin maana duuɓi de. Naam. Ko duuɓi maana kokke. Eyyo. Toɓata maana ilata. Naam. Kala ko ndañɗon e duuɓi jeeɗiɗi maana a faami yaajeende ɗi. Eyyo. Ñaamton e nder duuɓi jeeɗiɗi maana kokke. Naam. Ɗum de woni firo maana koyɗol ma. Eyyo. Nden o haali ɗum kanko maana Yuusuf, wa qaalal maliku, laamɗo o wi, naam, i'tuuni bihi, ngaddane kam mo, naam, astakhlishu li nafsi, naam, mi heertina mo maana hooram. Eyyo. Falamma kallamahu, nden o haalni laamɗo o, naam, firo maana koyɗol.